En puɗɗoriima innde Geno. En njuuli e nulaaɗo men korsuɗo, nulaaɗo men mo njamirɗen yen njuule kala sahaa. En nduwniima jinnaaɓe men ɓe sabaabu men woni goodal men e aduna. Jinnaaɓe wuurɓe ɓe, eɗen mbiya yo duuso ɓooy, yo duuso ɓooy. Denndaangal jinnaaɓe yaltuɓe aduna ɓe ne, eɗen mbiya yo Allah yurmo ɓe, yaafo ɓe, yo Allah haarnu ɓe aljanna, yo toon won foftorde maɓɓe ɓurna ɓe gaay, yen ɓooy sakkanaade ɓe e duwanaade ɓe. Tinɗen no feewi, mbatten hakkillaaji men e jinnaaɓe men yaltuɓe aduna. No neɗɗo wattirta hakkille mum e jinnaaɗo mum guurɗo, aɗa duwano ɗum, yo Allah waɗ e mum barke, aɗa duwano ɗum, yo Allah yaafo ɗum. Aɗa weltina ɗum e kala sahaa, aɗa waɗa fodde ma e mum. Tinnoɗen jinnaaɓe maayɓe ɓe ne ngal teddungal e oon korsa, yo won hakkunde men e maɓɓe. Mbaasen taƴondirde e maɓɓe hay sahaa gooto. Waasde taƴondirde e maayɗo mum noon e jinnaaɗo mum maayɗo, ko duwanaade ɗum. Ko duwanaade ɗum e kala sahaa. Nde won noon ɓuri barkinde e ɓiɗɗo pop, ko ɓiɗɗo duwantooɗo jinnaaɗo mum caggal nde jinnaaɗo o yalti aduna. Ɓiɗɗo cakkantooɗo jinnaaɗo mum caggal nde jinnaaɗo o yalti aduna. Ko ɗe geɗe ɗiɗi guurɗo waawi waɗande maayɗo muɗum. Duwanaade ɗum e sakkanaade ɗum. A waawaa yoɓande ɗum koorka rewete. A waawaa yahande ɗum hajju. Kono ɗeeɗo geɗe ɗiɗi, musidɓe tedduɓe, neɗɗo ronkayno waɗande ɗum jinnaaɗo mum, walla sehil mum, walla banndum, walla ceerno mum, walla baawɗo wonde pop, tawa ko jaltuɗo aduna. Woni duwanaade ɗum e kala sahaa. So a ronkaani e kala waktu nde njuulɗa, duwanoɗaa jinnaaɗo maaɗa e maayɓe jinnaaɗo maaɗa e maayɓe juulɓe kala. E kala sahaa, hay so wonaa kala ñalawma, e kala sahaa, itta sadak, anniyiɗaa e nder sadak o, oɗo sadak cakkiniima ko jinnaaɓam, cakkiniima ko maayɓam e maayɓe juulɓe kala. Kala sahaa itta sadak, ko waawi wonde pop. So a ronkaani yo won geɗe ñaameteeɗe, cakkanoɗaa jinnaaɓe maaɗa, maayɓe maaɗa e maayɓe juulɓe kala. Kala nde anniyiɗaa sakkanaade maayɓe maaɗa walla duwanaade maayɓe maaɗa, hoto haaɗi mum tan, wii nduwaniɗaa ko maayɓe ma e maayɓe juulɓe kala. Kala nde cakkaniɗaa maayɓe ma, wii oɗo sadak cakkiniimi ko maayɓam e maayɓe juulɓe kala. Tinnoɗen, mbatten hakkillaaji men no feewi e maayɓe meɗen. En nduwaniima seernaaɓe men ardiiɓe en to bannge diine e ardiiɓe en to bannge aada. En nduwaniima denndaangal winndere nde kala. Ɓe cellaani ɓe, yo Allah rokku ɗumen celle mumen. Wonɓe e faaɗeende, yo Allah ittu faaɗeende nde haa laaɓa, watta ɗon yaajeende. Wonɓe e dewle, yo Allah waɗ barke e dewle ɗe. Allah yaltin heen ɓesngu barkinngu, Allah adda paamondiral e muñal hakkunde maɓɓe e worɓe maɓɓe walla hakkunde maɓɓe e rewɓe ɓe. Ɓesnguuji ɗi, yo Allah waɗ heen barke. Ɓe ɓesnaani ɓeen, yo Allah newnan ɗumen ɓesnguuji taw ko ɓesngu barkinngu. Allahumma amiina. En nduwaniima denndaangal ɓesnguuji meɗen tawateeɓe wuro e tawateeɓe ladde. En nduwaniima diaspora men, ɗanniyankooɓe men. En nduwaniima ɗanniyankooɓe men. Ɓe heen nana e laabi cuwa yettaade. Ɓe heen njettiima nana e nder camp uji de réfugié walla nder camp uji nganndanɗaa hoore maaɗa cuwa ɓoccitaade tawo. Ɓe heen naati, musidɓe tedduɓe, puɗɗii waɗde laggu laggu seeɗa. Won heen kadi ne liggo, kono keɓaani kayitaaji pop. Yo Allah newnan on kayitaaji, newnan on nganndanɗaa hoore maaɗa ɗo njettirɗon, newnan on golle, ndokka on jawdi haa heewa, tawa ko jawdi kuutortooɗi. Ene mbasiyo noon banndiraaɓe men ɗanniyankooɓe men yo tinno kala leydi mbaawɗaa wonde, tinno ƴeew hormaade e ɗoftaade kuule ndin leydi. So tawii a arii leydi, a tawii ndii ɗoo leydi, leydi ndi naamndii ko ma joomum kuppa carte, ƴetta kartal mum séjour, ƴettu kartal ma séjour. So a naati e leydi, a tawi consul ma nan ɗon walla ambassade ma nan ɗon, ambassadeur ma nan ɗon, waɗ feere njokkondiraa e muɗum, keɓa carte ma consulaire. Ambassade maɗa walla consul maɗa annda a naati nder leydi, a yettiima nder ndin leydi. Mbasa wonde clandestin nder leydi. Tinɗen no feewi, ndeentoɗen walla geɗe. Hannde noon caɗeele keewɗe ene heɓa sukaaɓe men, heɓa ɓesnguuji meɗen ko heñaade. Ko heñaade. Aha, dañal ne weli, dañal ne weli. Kono kadi yaato ko dañal dañanaagal e dow goonga, dañal ngal e dow nganndanɗaa hoore maaɗa laaɓal. Mbaasen waɗde geɗe kaamtorinde, walla geɗe, waɗde walla geɗe trafic, walla geɗe taw ko geɗe kaɗaaɗe, yeeyde walla geɗe kaɗaaɗe, waɗde walla geɗe kaɗaaɗe. Juulɗo haa teeŋti noon kadi e biyo ko pullo, musidɓe tedduɓe, yo reento waɗde ɗee ɗoon geɗe. Ko Allah yanma ko, ko Allah hoddiri ko, a heɓat tan. Neɗɗo waawaa yettaade jooni jooni, mbiyaa ma keɓtoɗaa ɗanniiɓe fodde duuɓi 10, fodde duuɓi 15. Goonga, kiram ne moƴƴi, kiram ne moƴƴi, taw ko kiram positif, taw ko kiram kaari nganndanɗaa hoore maaɗa sirŋiniima dañi, min nene yo mi sirŋin mi daña. Kono de yo won dow peewal, yo won dow goonga, yo won dow taw ko dow jawdi, kadi jawdi laaɓndi. Tinɗen no feewi, musidɓam tedduɓe ɗanniyankooɓe. Tinɗen no feewi. Kala neɗɗo sirŋini, liggi, nuunɗi e liggey muɗum, tawa ene wonde kulol Allah, ene wonde dewal mum, ene wonde diine mum, ma Allah rokku ɗum nde wonno onon pop kono jogum duwawuuji en. Onon pop kono hara ɓe duwawuuji jinnaaɓe mon. Onon pop kono duwanaaɓe jamma e ñalawma jumaaji men en duwano on. Nde won noon diasporaaji men coofaani. Alhamdulillahi rabbil alamina, gure men, leyɗeele men, gure men, alhamdulillahi rabbil alamina, golle paayodinɗe oɗon mbaɗa heen. Nde wonno neɗɗo ɗanniyanke, hay sino tan mbiɗen ko huɓeere makko tan, galle makko o mahi huɓeere yonde e galle makko, walla moni fof mahi huɓeere yonde e galle mum, ko faayiida wuro ngo, en kaalani kay geɗe goɗɗe. So a waɗi société e wuro maɗa, walla a waɗi ngannduɗaa hay so ko auto transport e nder wuro ma, ene yaha hakkunde wuro e wuro, ko faayiida wuro ngo. So a soodi saret, a waɗi e wuro ngo, ene yaha hakkunde wuro e wuro, ko faayiida wuro ngo. So a waɗi forage, ko faayiida wuro ngo. So a waɗi woyndu, ko faayiida wuro ngo. Kala ko mbaɗɗa, musidɓe tedduɓe, ko faayiida wuro ngo. Alhamdulillah, no mbiɗen ni, diaspora men jaasani, diaspora men soofani. Yo Allah waɗ mon barke. Allahumma amin. En keewi noon, ngannde koy, kala dariɗo, kala gonɗo e ɓuuɓri yo anndu walla darniɗo ɓe naange. Noon eɗen njetta kadi banndiraaɓe, koreeji, miñiraaɓe, mawniraaɓe, wonɓe cuuɗi. Musidɓe tedduɓe, weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, Weltaare TV. Ko adii buuɗal men yurmeende, eɗen pecca sunaare men e denndaangal pulaagu kala. Haa teeŋti noon kadi e juudenaaɓe, woni juude waalonaaɓe, walla mbiyen Braknanaaɓe, diiwaan Baabaaɓe no diidornoo. Ko noon kadi nduwantoɗen denndaangal pelle fulɓe kala, haa teeŋti noon pelle fulɓe tawateeɓe to Italie. Jaltugol aduna oɗo gorko, tawi kadi ko gorko nganndanɗaa hoore maaɗa nguurndam makko pop, o darannoo ko leñol ngol. Nguurndam makko pop ko darannoo ko leñol ngol. Nguurndam makko fof o darannoo ko ɗemngal ngal. Nguurndam makko fof o darannoo ko pinal ngal. Kanko wiyatnoo ɗemngal pinal. Kanko wiyatnoo leñol so waasi geɗe ɗiɗi, ngol leñol maayi, woni pinal mum e ɗemngal mum. Gonɗo Italie, mo wonde ɗum nganndanɗaa hoore maaɗa Italie addaani ɗum waylaade. Ene hedde ndimaagu mum, ene hedde pulaagu mum, ene hedde diine muɗum Islam. On woni Goori Jool, biyatenooɗo Goori Jool. Gorko mo juude e waalo, mbaɗi heewi wiide mo gorko mo juuɗeeji tati. Nde wonnoo juuɗeeji tati ɗi pop fota e makko. O yalti aduna toon to leydi Italie. En nduwani momo, en nduwaniima denndaangal mbiɗen fulɓe italinaaɓe no ndiidornoo, pelle fulɓe italinaaɓe no ndiidornoo, kono noon kadi en nduwaniima fedde wiyeteende Fedde Miijorde Fulɓe Winndere. Ko kanko o jeyanoo e jagge tambinooɗe ɗeen pelle. Jaltuɗo aduna toon to Italie, eɗen mbiya yo Allah yurmo mo, yaafo mo, haarna mo aljanna, kanko e maayɓe juulɓe kala. En nduwaniima kadi musidɗo men, sehil men Amadou Samba Lo, correspondant men permanent toon to Madina Gounass. Jaltugol aduna miñiiko, woni yalti aduna ko hanki wira toon to Madina Gounass. Miñiiko gorko, sagata gorko, jaro duuɓi 44. Eɗen mbiya yo Allah yurmo mo, yaafo mo, yo Allah haarnu mo aljanna, yo to won foftorde makko, allahumma amin. En nduwaniima denndaangal maayɓe men e maayɓe juulɓe kala, maayɓe ɓe tinɗen, ɓe tinani pop. En nduwanii maayɓe nde yo Allah yurmoto ɓe, yaafo ɓe. En nduwanii maayraaɓe ɓe nde Allah rokka ɗumen no muñori. Kono noon kadi nduwantoɗen ceerno men, musidɗo men, sehil men, khalifa diine. Tawi kadi nganndanɗaa hoore maaɗa ko newiiɗo, ko jankiniiɗo, ko ganndaaɗo. e nder falnde nganndanɗaa hoore maaɗa diiwaan Fonndu fof. Tawi kadi ko Fonndunaajo biyeteeɗo Ceerno Mamma Cissé, jaltugol aduna cuddiiɗo makko. Eɗen mbiya yo Allah yurmo mo, yaafo mo, yo Allah haalnu mo aljanna, allahumma amiina. Sikke alaa, musidɓe tedduɓe, kala ñande alarba eɗen keewi waɗde jubbannde men no waawi fodde pop ko faati e nguurndam galleeji. Nde won noon nguurndam galleeji ɗi eɗen keewi wiyde ko rogere kaangaaɗo, ko liggata yuppetaake, walla mbiyen ko tillis cabaato, ko toɓɓere udditiinde. To neɗɗo welaa fof ene waawi rewrude heen. Galleeji ɗi, nguurndam galleeji ɗi woni dewle ɗe. Sabu neɗɗo nguurndam muɗum mbiɗen so feccaama pecce tati, heen pecce ɗiɗi woni deux tiers e nguurndam muɗum koko faati e alhaali galleeji ɗi, koko faati e nguurndam galleeji, koko faati e dewle ɗe. Dewgal noon, musidɓe tedduɓe, ko mbelamma foti wonde. Dewgal wonaa geƴƴelal. Nan fulɓe noon, eɗen keewi wiyde suudu welaani, dewgal welaani. Kala nde neɗɗo ari ene yiɗi resde, walla debbo ene yiɗi reseede, o haalani jinnaaɓe makko, walla o haalani koreeji makko, o haalani banndiraaɓe makko, o haalani sehilaaɓe makko, ɓe mbiyata ma, "Ahan, njiɗɗaa ko resde, ah, dewgal de welaani, suudu de welaani, ma neɗɗo muña de ko muñal." So a nanii suudu welaani walla so a nanii dewgal welaani, musidɓe tedduɓe, ko won geɗe keewɗe nan nder heen, hay so welaani ma welne. Kala ko welna welat. Kala ko welna welat. Tawi kay ko dow goonga. Dewgal, kala belaaɗo welnude dewgal mum, ɓaade kay gilli ɗi nan ɗoon. Musidɓe tedduɓe, ɓaade gilli nan ɗoon. So tawi a welaama welnude dewgal ma, a welat. Ɗoon noon, so gilli alaa, gilli noon ko kañum woni socle dewgal. Gilli ko kañum woni ngooroondi, woni fondement dewgal. So tawi gilli alaa, hay so a yiɗi welnude, musidɓe tedduɓe, welta. Ko ɗum waɗi heewɓe, so tawi ne mbiyaama ne mbaɗee ko wiyetee mariage forcé, woni dewgal waawnere, caloo heen, ndoga heen, ɓe heen njaha haa mbartoo heen. Sabu waasde waɗde gilli. Gilli noon, kala to gilli ngoni mbiyni, neɗɗo kala ko yiɗi heewaani tampinde ɗum. Kala ko neɗɗo yiɗi heewaani tampinde ɗum. Aɗa yiya sahaa gorko, omo resi debbo, tawa kanko omo yiɗi debbo o, ɓurni mo nganndanɗaa hoore maaɗa wootere e gite makko. Debbo o ɓurni mo huunde pop. Tawi kala bonannde, kala ngaybeela e kala geɗe debbo o ne waɗa mo. Kanko noon omo muñi, omo supporti walla o yiyata ɗum. Holko saabi ɗum? Saabi ɗum ko gilli. Aɗa yiya debbo wona e dewgal, tawa gorko o nganndanɗaa hoore maaɗa wona kellifaaɗo, ko gorko jahoowo to wela, gattoowo ko wela, ko gorko baɗoowo geɗe bolle puyɗe. Ngoram jeya debbo o wuurte e gorko o, o yiɗa de gorko o, haa sahaa jinnaaɓe makko, koreeji makko, sehilaaɓe fof mbiya o yalti ngal dewgal, o yaltaani. Kanko mo yiɗi joom galle makko, o nannga heen haa tiiɗa, o ƴetta wudere makko, sudda e ellaaji ɗi pop. Holko saabi ɗum? Ko gilli. So tawi aɗa yiɗi neɗɗo mo njiɗɗa, aɗa weeɓi muñande, woni mo ma waawa muñande tan koto gilli ngalaa. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, ɗum waɗi sahaa njiya nganndanɗaa hoore maaɗa oɗo debbo, tawa ko debbo dariiɗo e leydi, ko debbo jontaaɗo, ko debbo jooɗɗo, omo woni e dewgal. Tawa nganndanɗaa hoore maaɗa gorko o ko gorko o bolle puyɗe walla ko gorko ooñiiɗo, way kono wafdu ni. O wurti e gorko o, o yiɗi gorko o, musidɓe tedduɓe. Joom jawdi ndewa e makko, mbaɗa pop, kanko o hollira alaa mo o yiɗi so wonaa oɗo gorko, ko on gorko o yiɗi, omo muñani ɗum. Haa yimɓe ndonka anndude holko o yiɗi oɗo gorko. Walla e gorko sahaa ne way noon, haa yimɓe ndonka anndude holko o yiɗiri nganndanɗaa hoore maaɗa oɗo debbo. Sahaa jinnaaɓe, sahaa banndiraaɓe mbiya o kay ko liggaaɗo. Keewi wiide noon ko gorko o ko liggaaɗo. Sabu eɗen nganndi enen, mi anndaa ngonɗen kono ngonɗinaani gilli walla alaa. Kono kala holno neɗɗo feññinirta gilli muɗum. Haa teeŋti noon gorko, holno peññinirta gilli maaɗa e joom suudu maaɗa. Mbiyataɗaa nganndanɗaa hoore maaɗa, aan ka liggaaɗo, aan ka ittaaɗo e sago maaɗa, aan ka jarnaaɗo ɗum, aan ka piyaaɗo ɗum. Hankadi ko yimɓe ko malli. E ley ma taw en njiiɗa yiɗondirɓe. E yiɗondirɓe kay, so tawi nganndanɗaa hoore maaɗa oɗo couple, joomum en ndesondiri, ene njiɗondiri, musidɓe tedduɓe, ene kolliri gille mumen, tawi koye dow needi to foti haadde. Ɓeeɗo kay poti ko encouragede, ɓeeɗo kay poti ko weltineede, poti ko weltaneede, wonaa nganndanɗaa hoore maaɗa wiyeede yenneede, walla wiyeede ko liggaaɓe, walla wiyeede nganndanɗaa ko yoorɓe gite. Ɗum noon, tinɗen, ngoonɗinen gilli, ngannden gilli no woodi. Tinnoɗen, ngoonɗinen gilli, mbiɗen gilli, kala to gilli woni, kala nde njiɗɗaa huunde, ko njiɗɗaa ko heewaani tampinde ma. Kala nde njiɗɗa debbo, gellaji makko kewɗi, aɗa wawi muñande mo, walla a yiyata laaji makko, walla hay sa yi a muñat. Kala nde debbo yiɗi gorko, ellaji kewɗi, o yiye gorko ɗi, o muñat, saabu gilli ɗi cuddata ɗi ɗon ellaji. Noon gilli ko kañum woni soklo gandanɗa hoore maɗa dewgal. To gilli woni soklo dewgal noon, musidɓe tedduɓe, sabunde muɗum ko hoolare e kaldigal. Sabunde mum ko hoolare e kaldigal. Comcol ko ngol yooɗi, ngol yooɗi ko pop. Neɗɗo ko tewi, tewi ko pop. Comcol mum meeɗa toon wuti. Comcol ngol noon, saha fof ma ngol wuppe. Sabunde ngol guppol noon, sabunde dewgal, musidɓe tedduɓe, ko kaldigal, sabunde dewgal ko hoolare. Kala to hoolare ala, wawa yaade. Hay sino de mbimi ko hakkunde sehilaɓe ɗiɗo, so yiɗi gona hakkunde sehilaɓe ɗiɗo, worɓe e worɓe, walla hakkunde sehilaɓe ɗiɗo, debbo e debbo. Kala to hoolare ala, walla hakkunde liggotoɗo, gollotoɗo e gollodiɗo muɗum, hakkunde patron e employé mum. Kala to hoolare ala, musidɓe tedduɓe, jomumen gondu tan, kono noon wawa yaade. Nde wonno si ala manière de regarder que reflète la façon de l'être. So tawi a hoolaki neɗɗo, oɗon gondi e suudu, walla oɗon gondi e galle, walla oɗon gondi e nokku, so a hoolaki ɗum, hay soko téléphone ma wooda joƴƴinɗa, so tawi a ari a limima a yiyani téléphone o, tawa de holko fawi hen, walla holto pawɗa ɗum a yiyani, miijotoɗa, hakkille ma ara direct miijotoɗa, yahata wona kaari ƴetti, saabu a hoolakimo. Joom galle maɗa, so tawi a hoolaki joom galle maɗa, hay soko jama o yeehi, o hawre ñande jama nde, o yeehi juulde tis takkusan, o tinani, o hawri toon kumalle hume jama to, o leeli jama to artude. Ɓaade kay hoolare ala hakkunde mon, miijotoɗa, yahata wala to rewi bangge goɗɗo. Joom suudu maɗa, so tawi a hoolaki ɗum, hay soko jeere yeehi, hay so de ko embouteillage o hawri toon, walla o ronko dañde taxi, o leeli artude, musidɓe tedduɓe, miijotoɗa ko yahata wala to rewi bangge goɗɗo. Ɗum noon hoolare ma neɗɗo gandanɗa hoore ma, hoolare wona sara e dewgal. Tinnoɗen yo yimɓe kollodir. Kadi tinnoɗen ɓaade kay wona gandanɗa hoore maɗa aɗa yiiri gite maɗa, wona gandanɗa hoore maɗa aɗa jogui preuve laaɓɗo, hoto ƴettu gandanɗa hoore maɗa ndiyam bonɗam. Woni tumamuya bonɗo, aɗa fawa e joom galle maɗa soupçon, aɗa fawa e joom galle maɗa, walla aɗa fawa e joom suudu maɗa. Tawa gandanɗa ala fof to mbasiɗa. Tawa ala fof to mbasiɗa. Hande dewle kewɗe boni, ala ko bonni ɗen dewle, so wona gandanɗa hoore maɗa, musidɓe tedduɓe, des soupçons, taw kadi ko soupçon ngaji ɗi godani. Ma jomum ma ko bonanno bona, ha bona, ha laaɓa, ha ceera joom suudu maɗa mo jinnoɗa, walla ceerta joom galle maɗa mo jinnoɗa, ha sakket ganduya gandanɗa hoore maɗa ko cikkanɗa ko wona ɗum, walla ko mijinɗa ko wona ɗum, walla ko nannoɗa ko wona ɗum, taw ko bonanno boni. Kadi tinɗen, musidɓe tedduɓe, hoolare, hunde pop gandanɗa hoore maɗa ene wawi eggude, arta ha heddi hoolare. Hoolare so tawi tan eggi, gande koye, musidɓe tedduɓe, neɗɗo wasi fof. Hoolare so eggi artata, neɗɗo ne wawi yafade. Yafade noon e yejjidde wona gotum. Wol confiance jogotoɗa, wol hoolare jogotoɗa e joom suudu maɗa, walla cuddiɗo wol hoolare jogoto e joom galle muɗum. So joom galle o jamfimomo, walla cuddiɗo o jamfimomo lawol gotol, ha o nangiri gite makko, yiri gite makko, walla o nangiri jungo makko, gandanɗa hoore maɗa on jamfimomo. Ko wawi wonde fof noon, e fannu fof. Musidɓe tedduɓe, jomum wawi diccade yeeso maɗa, jomum wawi hofade yeeso maɗa, jomum wawi wayde, ene wawi wadde pop, ñaagoma ya tinno, ya yaafo ɗum. Aɗa wawi yafade, kono yejjidde nde ko ɗum woni caɗele ɗe. Yejjidde nde weeɓani. Yejjidde nde weeɓani, saabu kala ko hayso yaafimoma, a wi de a yaafimoma ɓernde lamde, kala nde janggo e jaam hono ɗum wattoy walla dugduɗon walla mbattuɗon, jomum urɓitat kan haala. Jomum urɓitat nden ha way kono cicatrice ni. Neɗɗo ne gaño, holto gañotoɗa, mbaɗa accident, oppirɗa walla gañoɗa, gartoɗa, sella. Kono kala neɗɗo yima ma yi cicatrice o nan ɗon, par ce que gañande nan ɗon, hay so nde selli, e battane ɓe ne battini ɗon e maɗa. Ɗum noon tinnoɗen, musidɓe tedduɓe, so tawi confiance o waɗi, hoolare waɗi, tinnoɗen mbawen rende nde ɗon hoolare. Mbawen rende nde ɗon hoolare. Kono tinnoɗen kadi e sikkitade, tinnoɗen e sikkitade. Wiide tan e wele tan, gandanɗa hoore maɗa aɗa tuuma joom suudu maɗa bonande, aɗa sikkita ɗum e bonande, aɗa rewira e mum koyngel koyngel. Walla aɗa tuuma joom suudu maɗa bonande, aɗa rewira e mum koyngel koyngel. Walla aɗa tuuma joom galle ma bonande, aɗa rewira e mum koyngel koyngel, aɗa witta ɗum. So joƴƴini téléphone mum heddo, aɗa wiccita téléphone muɗum, aɗa ƴeewa wolɓe haaldata, aɗa ƴeewa audio ji mum, aɗa transfert saha audio ji mum e téléphone maɗa, aɗa yaha aɗa heɗoyo, aɗa transfert saha vidéo ji mum e téléphone maɗa, walla so joƴƴini téléphone mum aɗa yaha aɗa fuya. Musidɓe tedduɓe, yimɓe ko rideau ji. Yimɓe ko rideau ji. Kala mo rideau mum suuta dow weña hoyat. Hay goto fotani hoynede, hay goto rideau mum gandanɗa hoore maɗa fotani gandanɗa hoore maɗa suutede. Hay goto rideau mum, rideau mum fotani suutede. Yimɓe ko rideau ji. Kala mo cuuɗɗa rideau, a woda ko jiiɗa nder. Ɗum noon tinɗen, cuurondiren ayibaji meɗen, tinnoɗen musidɓe tedduɓe, ndentoɗen ñukindade. Ay ñukindade wiide gandanɗa hoore maɗa, aɗa yimɓe ne kaala nder suudu, aɗa ƴetta tofuru maɗa, aɗa fawi fallantere walla aɗa fawi damal, aɗa ñukindo. Nden bonande no wayni ko ɗum même chose ƴettude téléphone neɗɗo, wiide aɗa heeɗo audio ji mum, walla aɗa ƴeewa vidéo ji mum, aɗa ƴeewa hunde, tinnoɗen ndentoɗen ɗum ɗon. Kala mo woppani wiide gandanɗa hoore maɗa ene sunno joom galle mum, walla ene sunno joom suudu mum, walla ƴetta téléphone joom galle mum, walla ƴetta téléphone joom suudu mum, sa renaki joni joni kala mo diron. Joni joni certa ko jinnoɗa. Joni joni goppa ko jinnoɗa. Joni joni hoolare gasa hakkude moɗon. Non tinnoɗen e on fannu. Tinnoɗen e on fannu. So tawi gandanɗa hoore maɗa, oɗon gendi, eɗen mbawi luɓodirde téléphone ngaji, walla téléphone am soni, mi rokkima yamirore so téléphone am soni ƴettu, walla mi rokkima yamirore so téléphone am soni, gandanɗa hoore maɗa ɗum ni, walla somo woppiɗo, walla mi haalinima code téléphone am, walla mi joƴƴi, mi waɗani code téléphone am, walla goɗɗum, mi wima téléphone am taw ko cukalel hen ƴettu, bisimilla ko mi yamirma. So tawi mi yamiranima ɗum, tinno hay goto to ƴettu téléphone joom suudu mum, hay goto to ƴettu téléphone joom galle muɗum, wiide gandanɗa hoore maɗa ne aɗa fuuya. Tinno ɗe kadi bandiraɓe worɓe, tinno ɗe bandiraɓe rewɓe, onon ndentuɗe téléphone ngaji ɗi. Gande ɓe kalda toon, gande ko kaala toon, gande ko neldete e téléphone ngaji moɗon. Holko arata e téléphone maɗa tawa tinani, holko arata e téléphone maɗa tawa teyani. Saabu identité ɗe ne wawi arde hen. Mi rokka on yeru, neɗɗo ne wawi wadde erreur, jamma ñalawma eɗen jiiya ɗum, ƴetta vidéo taw ko vidéo bonande. Woni ko wiyete pornographie weddo e dental. So weddima e dental noon ene wawi yaade e téléphone maɗa. Neɗɗo ne wawi wodde mo yidde mo neldi, waɗa erreur nelda e téléphone maɗa. So tawi a heeɓi ɗum, tinno waɗ feere supprima. Ko jeyta yimɓe hewɓe ne mbiya ma jaafo ɗum de, ko ari toon ko mi teyani. A teyani kono ta part de responsabilité nan hen. Saabu ko an mofti ɗum e nder téléphone maɗa. Ko an mofti ɗum e nder téléphone maɗa. Téléphone ɗeɓata wade kono gandanɗa hoore maɗa. Kala ko jiiɗa hen fewani, kala ko jiiɗa hen moƴƴani, kala ko jiiɗa hen a yiiɗa janggo e jaam. Ɗum filta faye bangge goɗɗo, tinno waɗ supprimer, momta ɗum ha laaɓa e téléphone maɗa. A yi sticker yo, a yi vidéo yo, a yi fof ko fewani, surtout kon ɗo sticker yon. Kon ɗo sticker yon, hunde pop e aduna sticker ɓuuri yawde furtade. Hunde pop e aduna sticker ɓuuri yawde furtade. Vidéo saha ne teddi. Saha ɗo wadde vidéo yaha, wona e wadde téléchargé, saha darto, tinoya, mumta kono sticker ene hoyi. So tawi a waɗi tan furtoto, so furtima ene wawi faade gandanɗa maɗa e téléphone, e fawi faade e groupe, ene wawi faade numéro janano. Ɗum noon tinnoɗen musidɓe tedduɓe, sticker mo waɗaka barke, sticker mo moƴƴani. Sticker mo moƴƴani. Kala filme bonande. Woni filme ji pornographie walla goɗɗum. Tinɗen no fewi to banggue hoolare. Ɓaade kay wona aɗa heeɓi solution. Wona aɗa heeɓi solution. Wona gandanɗa hoore maɗa aɗa, kadi neɗɗo, dewgal. So tawi tan gandanɗa hoore maɗa hoolare natti wodde hakkude ma e juddiɗo maɗa. Walla hoolare natti wodde hakkude ma e joom galle maɗa. Musidɓe tedduɓe, mbiyata on mbawa wondude kono on pewnittako. On mbawa wondude kono on pewnittako. Saabu hankkadi ñande fof ko harile wonata hakkude mon, ñande fof ko dukoji, ñande fof ko tikki. Ñande fof ko tikkere wonata hakkude mon. Ñande fof ko tikkere saabu hoolare ala. Mbiɗen so hoolare ala noon, jomum hayso ko jeere yeehi, hayso ko jama jaaɗa, sa leeli, sa joom galle, joom suudu ma sikkata ma taw holto jaaɗa banggue goɗɗo. Hayso jeere jaaɗa walla galle nene ma walla galle bamma en jaaɗa, sa leeli artude, joom galle ma sikkata ma taw holto ndewoyɗa. Ala ko haali noon, garta galle, mbiya aɗa ƴetta siwo aɗa looto, walla aɗa fayi taarode aɗa looto, walla goɗɗum, jomum wiyata hankkadi c'est fini. Wiyata hankkadi c'est fini. Ɗum noon tinɗen musidɓam tedduɓe, tinɗen to banggue hoolare, tinɗen kadi so hoolare woodi, yo neɗɗo salo hoolare nde egga. Yo salo hoolare, bonnude hoolare, yo salo bonnude hoolare. Saabu hunde fof ne egga arta, ha heddi hoolare. Hoolare so eggi arta ɗo weeɓani de. Kala neɗɗo jamfima, neɗɗo wanma hunde ko musma, jamfima. A wonde neɗɗo, oɗon liggodo, jamfimama, nawi jawdi ma, wujji kaake maɗa. Aɗa wonde neɗɗo suudu, jamfimama, wujji kaake maɗa. Aɗa wawi muñande mo, jaafoɗa mo gondon, kono hankkadi hoolare wonta de. Kala mbuuɗu jogiɗa, saɗa mofta ma lemoɗa, lemtoɗa, ƴeewa so tawi gandanɗa hoore maɗa o wawata yiitude, par ce que a hulat. Dewgal nde ko noon. Ɗum noon tinɗen, so hoolare nde woodi, mbawen nanngude hoolare nde ha timma. Mbasen bonnude hoolare nde. Ko wona ɗum ko ñalawma hande o, eɗen jiiɗi haalde seeɗa ko fati ko gandanɗa hoore maɗa ɓeɗo sukaɓe wonɓe e galleji, eɓe gondi e goggiraɓe maɓɓe. Ene wawi wonde noon tawa yummaɓe koko ceeraɗo e galle he. Ene wona saaha kadi tawa yummiraɗo ko jaltuɗo aduna. Ene wona saaha kadi gandanɗa hoore maɗa ko wawi wonde fof tawa oɗo suku debbo walla oɗo suku gorko omo woni e galle, omo wonde e bam makko, omo wonde e gorgol makko. Ɗo eɗen tiski caɗele kewɗe ene ngara ɗo hennene. Caɗele kewɗe ene ngara ɗo, en mbiyani fof. En mbiyani fof. Wallahi ne waɗi nunɗuɓe, ene waɗi yummiraɓe, ene waɗi goggiraɓe, ene waɗi rewɓe nunɗuɓe. Ene waɗi gandanɗa hoore maɗa ngel ɗo cukalel so woni e galle he. Hay sinno de ko mbindan mbiɗen, omo nangiri ngel ɗo cukalel gandanɗa hoore maɗa ko innama adi. Sabu woni fof neɗɗo nangi ɗum ko innama adi. Hay mbimi de hay soko mbindan, walla yimɓe hay soko mbindan debbo walla gorko mo boyini woni e galle, hay so mbimi ko mbindan makko walla goltoɗo makko so woni e galle he, o teddinat ɗum, o nangirta ɗum saaha kono gandanɗa hoore maɗa kono ɓiyi ko ni. Sa yeewol galleji jiya golloto debbo ne gollo, wona e galle saaha, ha gandanɗa hoore maɗa rese walla wona e galle duuɓi e kitali, omo wona e galle he, omo muñi. Kala to wawi yaade so arti o artata galle he. Holko saboto ɗum? Ko kanko debbo o nangirde mo gandanɗa hoore maɗa, haqqe wakkude mo haqqe makko ha timma, nangirde mo ko innama adi, nangirde mo ko ɓiyum. Nde wonnoon sa woni yummiraɗo, kala ɓiɗɗo jiiɗa nangir ɗum ko ɓiye. Kala ɓiɗɗo jiiɗa nangir ɗum ko ɓiye. Sa woni babiraɗo, kala ɓiɗɗo jiiɗa nangir ɗum ko ɓiye. Nangir ɗum gandanɗa mo a woni bamum. Ala ko haali noon gandanɗa hoore maɗa oɗo ɓiɗɗo ene woni e galle bamum, ene wonde bamum, ene wonde ma an, an goggo muɗum. Hankkadi natti wonde goggo ko an woni nene. Natti wonde goggo ko an woni nene. Hankkadi a natti goggo ko an woni nene. An gurtuɗo e ngel cukalel, ngel wona dewel noon, wona gorel, ko an woni nene muɗum. An woni nene mum. Saɗa jogii ɓiɓɓe, aɗa jogii e joom baaba, aɗa jogii ɓiɓɓe, nanngir nganndanɗaa hoore maaɗa sukaaɓe ɓe fof ko sukaaɓe maaɗa ponda ɗumen, hay so weeɓaani. Hay so weeɓaani to bannge ɓernde, kono tinno kam to boowal to, nanngir sukaaɓe ɓe fof ko sukaaɓe ma ponda ɗumen. Hannde sukaaɓe heewɓe goram nana e galleeji ne lorli, nana e galleeji ne torli. Nana e galleeji ne lorli, nana e galleeji ne torli. Ɓe heen ni sahaa mbiɗen sahaa ko taw yummum ne maayi. Debbo rese e galle, o yalta aduna, o ɗacca ɓinngel makko walla ɓikkon makko. Janngo e jam gorko o restoya adda debbo goɗɗo. Debbo o wona e torlude kon ɗo cukalon. Debbo o wona e torlude kon ɗo cukalon. O wona e ligginde kon ɗo cukalon. O wona e, o ƴetta sukaaɓe makko, o fawa e nganndanɗaa hoore maaɗa kon ɗo cukalon. O ƴetta suka walla o fawa ngel ɗon cukalel. O ƴetta sukaaɓe makko walla o ƴetta ɓiyiiko, o fawa e oɗo suka nganndanɗaa hoore maaɗa gonduɗo e bammum, tawa neene mum koko yalti aduna walla yummum ko ceeraɗo. An ka juulɗo, aɗa anndi nganndanɗaa hoore maaɗa ko heɓi yummum ngel ɗo cukalel ko ene waawi heɓde ma so yaltude aduna walla seeɗa fof jommbaani. Wallahi so neɗɗo duurni miijo, wallahi wal geɗe fotaani waɗde, surtout noon kadi ko biyeteeɗo ko alyetim. O mo yummum yalti aduna. Ngel ɗo cukalel kay poɗɗa naha e galle yummum yalti aduna ene wonde maaɗa. Wallahi ngel ɗo cukalel poɗɗa ko fawde ɗum to sukaaɓe maaɗa, poɗɗa ko ɓurnude sukaaɓe maaɗa. Sabu ko ardi fof aɗa foti ndaardude mo yitere alyetim, yitere nganndanɗaa hoore maaɗa, yummum koko maayi walla yitere baayi, nanngira ɗum ko baayi. Njurmoɗa ɗum, nanngira ngel ɗo cukalel ko baayi. Hay so ko tankalere wootere keɓɗa, mbiya ɓiɓɓe maaɗa, tinne dokke ngel ɗo, sabu ngel ɗo ko mawniraagal mon, walla ngel ɗo ko miñiraagal, ngel ɗo ko baayel. Nanngira ɗumen ɗum, ɗum. Sababu ɗo hoto, an de hoto mbaɗa ɗum ko ɓiye, ko an caggal nde nannguɗa ɗum ko ɓiye, yitere njurum kadi wona e nganndanɗaa hoore ma. Yitere ma njurum fawa e maggel. So ɗum fof alaa, miijoɗa, miijoɗa ko nawi yummum ngel ɗo cukalel ko woppaanima, ka jahoowo. A anndaa ko haa janngo, a anndaa ko haa jannga. Kadi miijoɗa janngo e jam an yummiraaɗo. So tawi a yalti aduna, a ɗacci cukalon, a ɗacci ɓinngel walla a ɗacci ɓikkon, ko mbatta ngel ɗo cukalel ko a yiɗa ɓesngu ma waɗe ɗum. Ɗum noon tinnoɗen, so tawi neɗɗo ne miijo ɗum, ma wood geɗe mo waɗani oɗo ɓiɗɗo gonɗo e galle, ɓiɗɗo mo neeɗa. Kadi jibinde, tampere ŋatiwere, tampere sowaade, sawde reedu, ko yummiraɗo jeyi nden tampere. Ŋatiwere, ko yummiraɗo jeyi, gandanɗa hoore ma nden tampere. Kono wallahi barke, hay goto anda jeyɗo jeɗaɗo e barke, oɗo ɓiɗɗo so barkini, hay goto anda jeɗaɗo. Sabu gandanɗa maɗa heewi to yummiraɗo saawi reedu lebbi 9 e jamma feeran boni jibina. Musidɓe tedduɓe, o yalta aduna, o ɗacca ngel ɗon ɓinguel, walla o neha ngel ɗon ɓinguel e tampere nde cukalel famɗi, o neha ɗum ha gandanɗa hoore maɗa to ɓinguel ngel barkinta ɗo, to ɓinguel fuɗɗoto jogade aduna, o yalta aduna. Ɗum noon tinnoɗen, tinnoɗen musidɓam tedduɓe. On jummiraɗo jibinɗo ngel ɗo cukalel, tampere mbiɗen sowade, tampere ŋatiwere, o neha ngel ɗo cukalel, o rena ɗum jeyge, o neha ɗum neydi moƴƴiri, ha gandanɗa ma ngel cukalel yonta ɗannade, walla yonta gollade, walla yonta resede, o yalta aduna, o ɗacca ngel ɗon cukalel. Ayi, o yeehi, ayi barke ngel ɗo cukalel, Allah andi ñamoɓe, Allah andi jokoɓe ɗum noon tinno an, so tawi gandanɗa ko maɗa are galle, a lomtima e suudu ngel ɗo cukalel yummum ne sanki, walla a lomtima e suudu ngel ɗo cukalel yummum ne seera. Tinnoɗa ngel cukalel, ngel wurdani e jinnaɗo muɗum. Koye ma wondi, tinno nangir ɗum ko ɓiye. Tinno nangir ɗum ko ɓiye. Nangir ɗum ko ɓiye, teddin ɗum ko ɓiye, nangir ɗum ko ɓiye. Hoto wi hewɓe noon, musidɓe tedduɓe, rewɓe hewɓe. Saha, so tawi gandanɗa hoore maɗa, bamum cukalel ngel arti, heddo jeeyaɓe piccikine e cukalel ngel, e Samba me, Kumba Yela men, arga e ɓimɓe nino yam, ayi. So tawi tan babiraɗo nana e galle he, jiya eɓe kolla nafigagal, eɓe kolla sehtinagal, eɓe kolla, eɓe korsini ngel ɗo cukalel, eɓe kolla, eɓe jiiɗi ngel ɗo cukalel. So baba ƴetti gandanɗa hoore maɗa sakkos mum walla ƴetti coktirɗe mum, darima damar galle, cukalel ngel wonta e, ɓe mbaɗa cukalel ngel e nangue. Ko ya law ƴoy kaake, ya fittoy ga, ya waɗa. Saha aɗa yiya sukaɓe rewɓe ni saha. Eɗen jiya sukaɓe rewɓe. Gandanɗa hoore maɗa, ɓe gurdani e jinnaɓe mumen. An yummiraɗo ƴetta sukaɓe ma pawa mum, ha saha mbiya oɗo suka debbo yo ya wuppoya comci ɓiɓɓe sukaɓe maɗa rewɓe en jii ɗum. Liggey galle pop pawa e ngel ɗon cukalel, mbiya ko kañum sagginta, mbiya ko kañum lawƴata, mbiya ko kañum fittata, mbiya ko kañum pop, ƴetta sukaɓe ma ɓe pawa e dow muɗum ngel ɗon cukalel. Elle a miijaki gandanɗa hoore maɗa, ngel ɗo cukalel ko nawi yummum ko woppatama. A miijaki ngel ɗo cukalel, so yiɗi taw ko mayde, so yiɗi taw ko cergal, fof jombanima an. Fof jombanima. A miijaki ko mbatta ngel ɗo cukalel ko an a yiɗa waɗe ɗum, a yiɗa sukaɓe ma mbaɗe ɗum. A miijaki ɗum. Kadi an de hodde sa pop, ngel ɗo cukalel ngel nangata aɗa torla. Aɗa wiya ma fitta, aɗa wiya ma wuppa, aɗa wiya ma saggina. Sukaɓe maɗa aɗa ƴetti gandanɗa hoore maɗa, lotu ɗumen ha laaɓi, aɗa foppe mumen nebam, aɗa fawi ɗum gandanɗa ma sara buhal maɗa. Ene takki sara maɗa, a anda gonɗa koye bonnude sukaɓe maɓɓe. Ay ngel ɗo cukalel ngel gonɗa e torlude, andu koye gonɗa koye nedi ngel a anda. Gonɗa koye nedi ngel. Sabu hol souffrance neɗɗo heɓata e galle bamum, surtout ɓiɗɗo debbo. Hol souffrance heɓata e galle bamum. Ala pop gandanɗa hoore ma to wawi resede haw ronka muñji. Sabu o yino ɗen mette, o yi ko ɓuri ɗum walla o yino hon ɗen mette gila mo woni e galle bam makko. Way kono vaccine, o heɓi vaccination makko déjà. O wawi, a forci mo, aɗa liggina mo, aɗa força mo, o wawi sagginde, o wawi fittude, o wawi wuppude, o wawi lawƴude. Hankkadi o wawi supportude liggeyaji musɗi, o wawi supportude ƴettoje, o wawi supportude jennoro. Hankkadi déjà o hay janngo e jam so dañi gorko resoyama to wawi yaade pop, o ronkani wonde ɗon. Ay sukaɓe maɗa ɓe gandanɗa hoore maɗa ƴettuɗa, aɗa waɗi ɗumen no comme beurre ni, aɗa waɗi ɗumen no comme nebam keccam ni, aɗa takki nder so aɗa sali ñaha e nangue. Ayi, gonɗa koye hanɗide sukaɓe maɗa, surtout rewɓe, surtout sukaɓe rewɓe. Janngo e jam ndesuye, tawa mbawa fittude, ndesuye mbawa lawƴude, ndesuye mbawa wuppude, ndesuye mbawa hay sagginde, mbawa haydara. Hankkadi kala to mbawi yaade musidɓe tedduɓe ko non kadi jooɗat toon. Kadi so ɗon teski, kala ɓiɗɗo gandanɗa maɗa ɓurɗo torlede e galle bamum, ko on ɓuuri heewi waɗede barke. Tawi ko debbo, ko on gandanɗa hoore maɗa heewi Allah rokkude, gandanɗa hoore maɗa dewgal, taw ko dewgal moƴƴal. Janngo e jam o resi e dewgal moƴƴal, gorko bawɗo jogade mo, teddinɗo mo, resiyama o wuura gurdam moƴƴam. Ɓaade kay ɗon omo wonno e galle he, omo muñi, omo muñi sabu Allah. So tawi ko ɓiɗɗo gorko torlama yiɗɗo on, so tawi remi dañat, so tawi ɗannima heɓat, so tawi waɗi concours heɓat. Ƴeewe ko mbimon ko. Teskitoɗe e galleji he. Teskirɗe e galleji, hay cukalel, hay soko tokosel gorel, ƴeewel hay soko banggue école, to yeehi école ma taw kañum ɓuuri fertude, kañum ɓuuri welde hakkille par rapport sukaɓe maɗa. So tawi ko Qur'ana ko même chose. So tawi ɗannima kañum ɓurata udditade, kañum ɓurata pop. Heddo sukaɓe maɗa gandanɗa hoore ma. Sa renaki ni haqqe maɗa an, taw ko an jinnaɗo debbo, baɗɗo torluɗo ngel ɗo cukalel, aɗa ƴetta sukaɓe maɗa, aɗa monti ɗumen dow ngel ɗo cukalel. Ndewa montude sukaɓe ɓe ha gañgu mabɓe wona e ngel ɗon cukalel, taw ko ɓi bam mabɓe, kamɓe jiidi baba goto, yummo wuura walla yummo ko ceeraɗo. Gadda gañgu janggo e jaam hakkude mabɓe. Walla ha kamɓe janggo e jaam montaɓe, ha ɓe perguito, ɓe mbaɗa ɓe gandanɗa hoore maɗa haqqe, ɓe daña bakkat e ngel ɗo cukalel janggo e jaam, bakkat mabɓe walla péché mo ɓe mbaɗi e ngel ɗo cukalel, ko ɓe tolli ngel ɗo cukalel, haqqe mum nanggoyaɓe taw ko an saabi ɗum. Jomumen gona wuttaɓe, gona les drogués, gona les violeurs, gona wuyɓe, gona waroɓe koye. So ɗannima haydara no dañata, so ƴeewi foof nanggue, taw ko an saabi ɗum. Janggo e jaam mbiya sukaɓe ma ko liggaɓe, sukaɓe ma ko waɗaɓe ni, sukaɓe ma ko fawaɓe junggo, tawa hay junggo woto ko an liggi sukaɓe ma, ko an fawi sukaɓe ma junggo. Saabu ko haqqe, haqqe nden neɗɗo ne waɗat haqqe tan fada ha maaya, yiya gandanɗa hoore ma Allah holɗum koy. Kono joni hay soko demi journée neɗɗo liggi, Allah rokkat ɗum ha timma, ɓaade kay ko bonande. Bonande hande, sa waɗi bonande tan joni joni jirtotoɗa, wona ha janggo ni. Sa waɗi bonande tan joni joni jirtoɗa, jiira guite ma, ha jiira guite ma, ha ganda ko mbaɗɗa ko moƴƴani, yimɓe foof ganda kaari koko waɗi ko moƴƴani, yimɓe foof ganda ɗum ɗo ko conséquence bonande mbaɗanɗa nde. Ɗum noon musidɓam tedduɓe, bandiraɓam tinnoɗe, ha tengti e bandiraɓe rewɓe. Tinnoɗe onon wonɓe galleji. Neeɓe kono ɗo cukalon, ɓe gurdani e jinnaɓe mumen, yummum wurani, walla yummum ko ceeraɗo. Tinnoɗe nanggeɓe, nangguireɓe ko ɓesguji mon, nangguireɓe sukaɓe moɗon. Onon sukaɓe ne resa, nehaɓe e galleji, on gurdani e yummiraɓe mon, tinnoɗe ballirtuɗe muñal. Tinnoɗe ballirtuɗe muñal. Gande kala ko neɗɗo muñi, battane muñal fof ko alhamdulillah. Kadi Allah wondi koye muñowo. Allah wondi koye e muñowo. Kala e mon gonɗo e ɗiɗo galleji ne muñi. Muñi gandanɗa ma ko goggo mum torlata ɗum, muñi ko watte e oɗo galle. Saaha babiraɓe ni gandanɗa hoore maɗa, surtout tawi ko babiraɗo oñiɗo, babiraɗo mo timmani, saaha ni gandanɗa hoore maɗa. Kala ko joom suudu o wimo e oɗo ɓiɗɗo, saabu gañgu, saaha ni ha babiraɗo ha o anci ngel ɗo cukalel, ha o watta kanko e hoore makko, o watta torlude ngel ɗo cukalel, tawi ko babiraɗo mo tellifaka. En ji. Ala fof ko yiyaka e aduna he. Ha sa renaki, ha perguiɗa oɗo ɓiye, kadi ta juuti, gurdam juuti. Wallahi gurdam juutiri tan ko ha yawade laaɓa. So gurdam juuti ma andu oɗo ɓiɗɗo mo mbiyanɗa ko wiwere. Oɗo ɓiɗɗo mo gandanɗa hoore ma, mo ƴettunoɗa sukaɓe, gandanɗa hoore ma, oɗo debbo aɗa fawi dow muɗum. Ma yi on ɓiɗɗo janggo e jaam ko kañum Allah ɓurata wadde barke. Ma yi on ɓiɗɗo janggo e jaam kañum ɓurata wadde nafoore faade e maɗa. Ɗum ko aduna, gurdam juutiri tan ko ha yaware laaɓa. Ɗum noon tinɗen, onon bandiraɓe, musidɓe, sehilaɓe wonɓe e galleji, on gurdani e jinnaɓe, oɗon neha. Tinnoɗen no fewi to banggue muñal. Tinnoɗen no fewi to banggue muñal. Kadi tinnoɗen no fewi, ndentoɗe gandanɗa hoore maɗa ferguitade e gogiraɓe mon, tenoɗe ferguitade gandanɗa hoore maɗa e babiraɓe moɗon. Gande ko jinnaɓe. An a yiɗa goggo, an a yiɗa kam. Min an ko sukaɓe ma tan jiɗɗa. Tinno e fiɗɗiɗi ɗen konnguɗi. Hay sa haalani yimɓe ne jiiya. Waɗi ɓernde maɗa. Woni gandanɗa hoore maɗa, woni ɓiɗɗo gorko ko wawde muñji. Woni wonde ɓiɗɗo debbo ko wawde muñji. Ɓiɗɗo gorko kala tampere muñi e galle bamum. Ma o yii hono nden tampere ladde, ɗum wawa wallude mo gandanɗa hoore maɗa, ha o wawa supportude nden tampere, saabu o yii hono mayre walla ko ɓuɗum e galle bam makko. To yeehi ladde. Ɓiɗɗo debbo kala tampere sufri e galle bamum. Gorko ɗum hani torluma, teddinanima walla yurmaki walla a sufri. Sa resama janggo e jaam, sa yeehi e dewgal, ala tampere walla ala caɗele mbawɗa yiyedu toon, tawa a yiyani kala. Kadi mbiɗen kala sufruɓe e galle, ɓurɓe torlede e galle, so tawi ko debbo teskirɗo e ma on jikke, Allah heewi rokkude ɗum ko dewgal banggal fayida. Gorko baɗɗo fayida, bawɗo jogade heewi rokkude ɗum, ƴuwe tampere ha laaɓa. Guila e aduna Allah yoɓata ɗum. So tawi ko ɓiɗɗo gorko, so tawi ko jangde, kanko ɓuuri hewde fertude hakkille, so tawi ko banggue ligguey, kanko ɓuuri heew ɓuuri wadde arsiga. Ɓaade kay omo muñi, omo muñiri saabu Allah. Ɗum noon tinɗen, gande koye ɓiɗɗo so jibinama. Allah andi goro ñamowo e barke mum. Gande koye ɓiɗɗo so jibinama, Allah andi ñamowo e barke mum. An ɓiɗɗo ne, gonɗo e galle torlaɗo. Tinno ande no so tawi janggo e jaam Allah rokkoyima, a ɗannoyima, walla a janggi Allah rokkima, a dañi liggey, walla an debbo a resama, a dañi dewgal moƴƴal, joom galle ma ne toppitma, tinno hoto wi gandanɗa hoore maɗa, aɗa yofto, walla aɗa joftigo, walla aɗa gandanɗa hoore maɗa, aɗa ɗurno e oɗo gorguilaɗo. walla miñiraaɓe maaɗa, ɓiɓɓe goggo ma ɓe, alaa. Yejjit ɗum haa laaɓa, mbaɗa ɗum ɗon ko bolle puuyɗe, mbaɗa ɗum ɗon ko nguurndam koye aduna woni, mbaɗa ɗum koye aduna woni. Kersinaaɓe woni hersindeɓe noon ko so tawi ngannduɗaa a dañi huunde ndokkaaɓe, so tawi a waawi huunde mballaaɓe heen. So tawi a waɗi noon, kanko goggiraaɗo hoore makko, torlanɗo mo janngo, ma o hersu sukaaɓe makko, miñiraaɓe maaɗa ɓe, walla ƴettanooɓe ene ƴetta leɗɗe ne mbaɗa e maaɗa, kañum en koye mumen, a yurmiima ɗumen. Kala nde mbaɗanɗaa ɗumen huunde, ma ciftor ko mbaɗanno ma ko. Mawɗo gooto o wi dokkal, o wi ne heewi nafoore, o wi so a waɗi ni, so a rokki neɗɗo, so tawi ko jinnooɗo ma, ma ɓeydu yiɗde, tawi ko gaññooɗo ma, ustu ngañgu, so tawi ko mo anndaama, ma ɓeydu anndude ma, ma anndi. Ɗum noon, tinno kala ko neɗɗo waawi mbaawɗaa waɗande bannde, woni gorgol ma yo, woni miñi yo, woni mawni yo, woni bamma yo, kala ko mbaawɗaa waɗande ɗum moƴƴere, waɗ. Hoto wi ɓaade tolninooma walla waɗinooma bonannde, aan aɗa yofto bonannde. Alaa, bonannde yoftortaake bonannde. Noon ɓaa ɗoon mbaɗɗintoɗaa muñal, torleede ma nde, leepteede ma nde, haɗeede ma ɗaanaade nde, haɗeede ma ñaantaade nde, sahaa ni coodanɗaa comci goggo ma itta hokka sukaaɓe muɗum, sahaa ittanɗaa ñaamde walla ittanɗaa huunde, itta rokka sukaaɓe mum, haɗaani ma wuurde, haɗaani ma mawnude, haɗaani ma fuɗde ñiiƴe, haɗaani ma dañde dewgal, haɗaani ma dañde liggey, haɗaani ma ɗannaade udditaade. Ɗum noon tinno hoto wi ɓaade ɗum ɗoon waɗiino, aɗa waɗa njuftiigu, alaa. Tinno so neɗɗo waɗiima bonannde, aan waɗan ɗum moƴƴere, mbaasa fodde e muɗum, mbaasa fodde e muɗum. Noon tinnoɗen e galleeji he, tinnoɗen e ɓesnguuji ɗi, tinnoɗen nehen ɓesnguuji men e needi moƴƴiri. Ɓiɗɗo, banndiraaɗo debbo Ummu Haani Aan, yo Allah juutnu nguurndam ma. Omo heewno wiide, mbaɗa heewno nande yeewtere makko. Omo heewi wiide, kala nde ngadɗa, mbaɗɗa ɓiye commandant, ma namde impôt. Kala nde mbaɗɗa ɓiye commandant, ɓiye o ma daro yeeso ma, namdo ma impôt. Firti ko ɓiye, kala nde a woppaani wiide aɗa bewne ɓiye, walla bewre, koko woynan ma. Janngo e jam ma waɗe kaɗa nimsita. Bewnude ɓiyum noon, yiɗde ɓiyum noon, ko needi ɗum needi moƴƴiri. Yiɗde ɓiyum ko janngin ɗum jaŋde moƴƴere, yiɗde ɓiyum ko nganndanɗaa hoore maaɗa, haalan ɗum kene nafa ɗum. Yiɗde ɓiyum ko nganndanɗaa hoore maaɗa, ko waɗde ɗum encadré. Mbaasa ɗaccude ɓiye ene boya, mbaasa bewnude ɓiye ene boya. Waɗi sukaaɓe, so a waɗa galleeji hannde, so a naati e galle, tawata ko sukaaɓe ene mboni needi haa alaa ko poti. Kono ndiwa e galleeji, kene ƴetto mawɓe ɗum nen, a suusa wiide ɗumen, so a wi ɗum daande yummum walla bammum, ma yana e maaɗa. Ayi. He sikka ma taw ko ɗum woni bewnude ɓiyum. Bewnude ɓiyum wonaa ko janngin ɗum bonneedaagal. Bewnude ɓiyum walla yiɗde ɓiyum wonaa bewnude ɗum haa ɓiyum ŋaaɓo, haa nganndanɗaa hoore maaɗa, haa janngo e jam juuta juuɗe maaɗa. Président. Yiɗde ɓiyum ko jannginde ɗum liggey. Yiɗde ɓiyum ko jannginde ɗum respect. Yiɗde ɓiyum ko jannginde ɗum nganndanɗaa hoore maaɗa no waawiri nganndanɗaa hoore maaɗa golle. Yiɗde ɓiyum ko jannginde nganndanɗaa hoore maaɗa no waawiri haɓaade aduna. Yiɗde ɓiyum ko jannginde ɗum. Jannginde ɗum. Ɓiye ko njiɗɗa ɓiye, njiɗɗa ɓiye pop, hoto nganndanɗaa hoore maaɗa, hoto ɗaccu ɗum ne boya haa janngo e jam kene woynu ma. Hannde en njii sukaaɓe mbewne, sukaaɓe mbewne, mbewa haa ɓurta. Janngo e jam njiyaa ko ɓiɓɓe patron eɓe mbatta jaltude otooji baabiraaɓe mumen, ene njaha ene mbaɗoya ga, ene peroyo ga, yimɓe ene mbaɗoya ga bonneedaagal, ene mbaɗoya gum, haa janngo e jam heddo noon payi kasooji. Haa janngo e jam hannde holno foti tan yimɓe, taw ko yimɓe mawɓe, des hommes politiques, hannde nguurndam mumen nana hirƴi, alaa ko hirƴini nguurndam mumen so wonaa sababu ɓiɓɓe mumen. Sababu ɓiɓɓe mumen nguurndam ma herƴa. Mbiya waɗa politique, mbiya aɗa waɗa candidat, sababu aɗa jogii ɓiɗɗo, taw ko ɓiɗɗo bonɗo, ɓiɗɗo violeur walla ɓiɗɗo ɗum ɗo, bonna carrière ma haa laaɓa, yimɓe juge ma sababu nde ɓiye o. Taw ko aan saabi ɗum, ko aan bewni ɓiye o, ko aan waɗi ɗum, ɗa hokka ɗum nguurndam. Yiɗde ɓiyum, mbiyum ko needi ɗum needi moƴƴiri, yiɗde ɓiyum ko waɗde ɗum encadré, yiɗde ɓiyum ko jannginde ɗum, yiɗde ɓiyum ko anndinde ɗum avenir mum janngo. Noon tinɗen musidɓam tedduɓe e needi sukaaɓe e needi moƴƴiri. Tinɗen musidɓe tedduɓe, aan jinnaaɗo, saɗa jogii sukaaɓe maaɗa, so kamɓe njiidi yummo e baaba yo, so kamɓe njiidi baaba yo, so kamɓe tinnoɗa, ene waɗa ma wood heen mo ɓurɗa yiɗde e nder ɓernde ma. Kono tinno hoto feññikin haa laaɓa ko aan ɓuri, ko oon ɓurɗa yiɗde. Kala nde peññikinɗa e ɓesngu maaɗa mo ɓurɗa yiɗde, ene adda ngañgu hakkunde sukaaɓe ɓe. Njiya e sukaaɓe mbiya, "Baaba, aan ko kaari tan njiɗɗa, neene, aan ko kaari tan njiɗɗa, miin a yiɗaa kam. Kaari, so sinno ko kaari a wattaani." Ayi, haa ɓiɗɗo o kañum hoore mum janngo e jam révolta, waɗa e hakkille mum, faama wonde neene yiɗaa ɗum walla baaba yiɗaa ɗum. Ko kaari njiɗɗa walla kaari tan, sinno kaari a watta ɗum. Noon tinɗen neɗɗo yo salo yettaade e oɗon étape e ɓesnguuji ma, ɓesngu maaɗa. Salo yettade on e taɓe ɓesngu maɗa. Neeɓe ni de moƴƴiri, ganda kamɓe fof ko sukaɓe maɗa. Hay sinno nder mbimami nder ɓernde ma, wol hen mo ɓurɗa yidde. Hay nder ɓernde maɗa wol hen mo ɓurɗa yidde. Kono tinno, hoto wi aɗa feññikino, ha o anda ɗum, walla ha heddiɓe fof ganda wonde ko kaari ɓurɗa yidde par rapport e heddiɓe. Janngo e jam ka jahode. Sa yeehi janngo e jam déchirure aɗa caggal maɗa, walla sukaɓe ma caro, sukaɓe ma gañodiri, sukaɓe ma mbaɗa pop, taw ko an saabi ɗum. Aɗa jogui rewɓe ɗiɗo, saabu eɗen gandi kala debbo mo ɓurɗa yidde, on ɓurɗa yidde sukaɓe muɗum. Saabu oɗo debbo mo ɓurɗa yidde o, ƴetta sukaɓe muɗum, pawa ɗum e sukaɓe keddiɗo o. Ayi, so tawi a soodi hunde, dokka ɓeyto sukaɓe. So tawi a addi hunde, mofa, dokkoya oto debbo, rokka sukaɓe mum ɓe gane, ndaara ne putini guite ne ndaara. So tawi liggey musɗo ari, dokka ɓeɗo sukaɓe ɓa ɓuura yidde. So tawi furade ari, ƴettade purɗa ɓeɗo sukaɓe yiɗɗa, ƴettoɗa ɗumen ha ƴettoɗa jinna ɗumen. Onon kay oɗon gandi ko yumma noon jibin toon. Sinno onon kay gandi yumma no jibin on. Alay saago ni poɗɗon wawi ɓaade, ko ni mbawi ɓaade kaari jibin on. Ayi, sababu nde yiddema oɗo debbo, sababu wurnade oɗo debbo. Ayi, mbaɗa saboɗa gañ ko gandanɗa hoore mbaɗa. Sukaɓe saahaɓe tesko ko goggo mabɓe ɓurɗa yidde par rapport e yumma mabɓe. Ɗum saaha sabo gañgu hakkude mabɓe e goggo mabɓe. Sukaɓe ganda ko ɓiɓɓe gorgol mumen walla ɓiɓɓe oto debbo ɓurɗa yidde. Ɗum sabo janngo e jaam ha gañgu wona hakkude mabɓe ɓeeto sukaɓe taw ko an jinnat saabi ɗum. Janngo e jaam heddo sukaɓe ma ne perɓodira, janngo e jaam heddo sukaɓe ma ne mbardira, heddo sukaɓe ma ne liggodira, taw ko an woni responsable muɗum. Noon tinɗen ne sukaɓe ni de moƴƴiri, tinɗen e ma ne ɗi galleji moƴƴiri. Neɗɗo so woni baaba galle, woni responsable, yo ƴettu responsabilité mum ha timma. Kala kene mbaɗa ƴeewa so tawi koye dow diine, ƴeewa tawi koye dow aadaji men. Aadaji men haydara ala hen ko soofi. Wallahi kala mbiɗo aadaji men ne soofi ko kañum soofi. Nde diine Islam ari nde tawi ko dendagal aadaji fulɓe pop ene yaadi e diine Islam. Haydara hen ala ko firta. Ɗum noon tinɗen, e tinnoɗen no feewi, neɗɗo kala kene waɗa, yo ƴeew so tawi gandanɗa hoore ma janngo e jaam jogora addude conséquence ɗi moƴƴaɗi. Buuɗal yurmede so feeri feeñi, feeña e windere, feeña e ɓatake bindaɗo, ɓatake ko fati e gurdam galleji, ko fati e negol sukaɓe e sowtol musidɗo Sirmon Ghali Abouba, yo jaam Allah ñalla en.